bandiraɓe hoynade asman jarani pusodirde alaɗo yano artiɗo wonno ceerno dia are dow mon jiɗɗon koko laaɓi cer ƴewgal biyetegal fertu jiya jogui ɗum ko goto o wiyete ko ceerno dia cohluɗa ko udditare yawde jokkodir e ceerno dia tongode makko ko 78 016 22 22 nden ko keeri ko jokkodir e ceerno dia haydara mematama cohluɗa ko nanede e aduna o jokkodir e ceerno dia jiɗɗa ko noɓanede patron ma walla ko way noon jokkodir e ceerno dia cohluɗa ko kayitaji jokkodir e ceerno dia mbo yiɗa nadde kaso jokkodir e ceerno dia joguiɗo caɗele ɗe banggue laamu jokkodir e ceerno dia tampinaɗo e golle mum jokkodir e ceerno dia embo safro dohom siti peñɗo e cuuɗiɗo mo hunduko mum addata hendu ndu welani jokkodir e ceerno dia gorko pamara doole banggue dewgal jokkodir e ceerno dia gorko jawɗo yiide hoore mum jokkodir e ceerno dia debbo donkuɗo dartade so tawi ruñima funnague jokkodir e ceerno dia bandiraɓe ceerno dia nane nder leydi sénégal ina humta haajuji tongode makko ko 78 016 22 22 Kanko wiyo hulata, kanko wiyo fayata, ele kanko famata, jomi no limu. Kanko wiyo hulata, kanko wiyo fayata, ele kanko famata, jomi no limu. Humbaɗemi ɗo walla ala humbaɗimi ɗo andi kam a andata tinno tan mi ñaaguima tan noon ka tiiɗo hoore mi ñaagui tan waɗni tan gorowoɗa gartami ƴeewa ha billahi an so wonde nomami sello an kam sello ko an fewni hoore ma walla min mi ƴeew ɗum gille sen jeeyi séminaire mi sello barke allah kala yaɗe billahi kadi la ilaha hammare ɗum awa pa yel nayel jangita mayɗa woppam ɓanni araccam an wat fiyam an won caga tanum caga yintol caga fo yo jaggoma an ka wiyole a yiɗno waɗi wiyole min tawi ɗo ala ko dañca ɗo yeten gallam ɗo nono watta kam wiyole barke rasulullah watta kam wiyole ka caga bon min an mangam mo jiɗɗuɗa bon an manguma suwa bonta wal heddira ɗo a dañca ɗo haydara ar sa ari ala ndim dañeɗa ar ka caga ɓi caga tanum caga min wima noon ka caga ɗe guitima foyni ɗe kala jiiɗo ina andi koɗe leldade ha somi jaggima kadi ɗum wonma jibinde Fouta ɓi haram ani kam somi jibini Fouta mi jibintayima an kam violeur caga min wima noon ka caga tanum caga a ala gacci ala ɗum takma jibin Fouta ɗum takma reet Fouta am mbita caga min mbita caga sa findani Seydi So mbiye so ɓiɗɗi so iyo so barkira sunnayi wallahi ko ni tigi watte debbo ko ma wona debbo jogo teddugal wallahi teddini kam barkira suɗa teddini kam eyo joom yelam joom sal eyo joom yelam joom so ayo joom yelam joom sal ayo mbiɗɗana kadi ayo binte yelam binte so ayo binte yelam joomi yelam
an bon ambiance o de jeeran jama ci bonante man nan parce que comme jiiɗo ko meeɗa yiide vraiment mais mbeɗen jaa quoi yo caméra yiɗo non acci min jaa saha goɗɗo jama na acci bonante an ko ni gondira yam an ko kaltu ko ke bon fere ndi am fere taaki don amrona heɓiɗo joni joni 50 000 ma e sappo ɗi kay min jeyi ɗi sappo kay ko min jeyi min hokka eyyi joni jaaka e après manam man tam jode ha ɓoyde ma ay sey ma o yiɗa yaade ay kanko ala ɗon ko ñamatede de mi ta tawde ko ñamata ala ɗon hamidou non binta ok ha ɗoyto tout ça acci min jaa quoi a fata mi kirto ha yimɓe kirto eyyi min kirtoma min fayi enen merci beaucoup mi weltima anda an ko jiɗɗa ñamde kirtoɗe ubisen Kirtoɗe. umu ar walla men passe so seydi so non ala problème wallahi kam an min andi an allon sidi ka caɗiɗum barkay sino sippi ton allon sidi tawno gasi sippitaki noon moynete ay barke moynete o waɗ ɗum passe woyam nenam seydi so merci a seydi so jarama an gondirimi am nooma e koɗam gona toon tan mbayna kanga ni aɗa wat ko belɗa an jo bakkal ka haside an billahi wallahi ka hasidam an on yaltin kalis kewɗo ɗum heɓiri hokkidim an mbiɗa lalti lele ɗum watta pourquoi cuuɗɗam ɗum ɗo garɗa ha nder ha joɗɗa gonɗa yalti ɗum ɗa waɗɗo aɗa huuɗ ɗum toon net wona an cerfami an cerfami an neɗɗo mawɗo anda an ka neɗɗo tedduɗo barke rasulullah wara fayi lakar mbiyam ka neɗɗo tedduɗo an wonma wemde an waɗa ala hakkille pourquoi ala hakkille an ko jiɗɗo yinma jaato aɗa wuura aɗa waɗi cayal ma waɗni aɗa waɗi o sikken hangaɓe ɗum kay ko moƴƴema o wirke an wona halisuma hon nanɗo addu haalis o fenande redane min ɗo hokki mo hokkanem an wallahi wonta yeddude ma hen so yiɗi Salamata a jooɗi ala ɗum dari janomi dow ɓe ƴeew kaw hajjel waɗɗuma yiyani yiyani Salamata min bébé Aïssa de baɗi fof ko pawa sellani yayam noddi kam mi warata wuɗum et après min kalanta ɗum jinnom tawa ɗon jogui haalis gasla kam mi nanan mbim jinnoma tawa jogui haalis gasla kam wawa neddude yayam ñawnoma mate bammakko ala ɗo
andi situation o mo joom wondi ha hol situation joom woni an joom dawa ɗo fa weera dépense moɗɗo sa sako mo ñawna bébé Aïcha an biba an est ce que tu es normal an ko ɗum woni haala ma an biba ƴeewon an kam ɗum mi haalani haala mum joom tawi tawa dawa tottirta dépense ɗum mi haalani haala mbimi tawi an nde bébé Aïcha nde nene ma nodduma haala ma nde tawi a yeehi e joom kalanɗam kala ko wawi hen wonde kam joom woni ba makko wona miɗa andi kam woni bahmo ko mais situation o wuri a majjanimo salamata nder andi ɓiɗɗo koko woɗɗe yumma joom hande si lelima mo wawi ɗano mais min sim leli mi wawa ɗanode an ko an tan jibini bébé Aïcha wona an tan jibini mo wona haalan ba makko an min biba wonno ko yurmade kadi min yurmakima an tan ane mo jurmimi cukalel ngel ngel ganduɗa hoore ma kangel ngel wonani hen haydara eyyi par ce que an joom ne wawi jibinde cukalel wiya saftata mi wayri juuɗe bal noon a wayri ɗum fof an waɗnata ɗum quoi c'est normal ko jimmi fof ko ɗum mbatta way kil gandimama ha joni dal mbeɗa nande gonɗo nder aljanna quoi ko aljanna gonɗa kay darton ko aljanna gonɗa billahi ɗum kay min ke ɓuurimi taw wona koyɗol ni ya ɓoy tan fin tawi koyɗol ande wawi mayre noon wawi finde koyɗol non ɗum ko réalité wonɗo de réalité ami fima ƴeewa koyɗol fiyata koyɗol gonɗa non ɗum koyɗol koyɗol wona koyɗol de mais noon an aɗa waɗa entraînement kon mi waɗa kay nde caggal ɗa mi yiɗon sal cikkuɗa pourquoi an a yawta ɗum nan neɗɗo ɗo côté quoi non parce que neɗɗo wona neɗɗo fof mbatta invité galle ma quand même il faut jogoɗa limite de fréquentation adduno joni sirani oui voilà ɗum tagui min je préfère wiyamo ni discret simple taw hewani yimɓe debbo jiltonomo neni min noon mbi jogui envie dugnude auto ji holmo jiɗɗa hen non tan de kon nandat kon elle gon ke ñaagade wona ñaagotol sal jettama noon hakkumen ne waɗi affaire ñaagade joga gar ɗum ɗo tan par ce que a heeɗi keewi ha ɓuurti a wawi ñande fo ar yaltina min ko goto tan ɓuurmi wadde préféré tagui gueddi ɗi mi accan ɗo tan gonɗo bowal kam an dongnat ɗum eyyi dañi hen goto aduna ma welde en tout cas mo jiɗɗa hen fo aɗa wawi nawde te biba an somi darima mi yurmetama ni an mi anda foof ko darannoɗa ƴeewa tan neɗɗo baɗono joom mo ganduɗa hoore ma ko irresponsable o wawa wadde ƴettude hay hoore makko o wawa toppitade ala ko haali foti no ɓiɗɗo jahaɗa dañde makko ɓiɗɗo ala ko haali noon o ko mariage an biba an woni ɓoccode an woni huywere an hakkille to wonɗo joni kam ane bonni an salamata ɗum chaque jour kala ɗum han mati gandata min ko yidde joɗɗini kam ɗo yidde taki gondumi e joom fa dañdumi e ɓiɗɗo wona sagam yidde joɗɗinmaɗo eyyi joni wadde yaye makko o toppito ɓiyim ɗum koy ko devoir ma an foti wadde ɗum wona an tan jibini ɓiɗɗo ko ane makko ndendi ɗum ya haalanno s'il te plaît salamata guiri yallah komi ñaaguidema joni ñiɗi gurɗa debbo gurum noon debba ñaaguimami jurmeɗa kam seeɗa te jogui hande hayes mo ganduɗa mi wawi safru bébé Aïcha mballa kam mi nelde yaaya mi wawa ɗum ñawdu ko gurani ko hande ne muusi de par ce que ɓiɗɗo koko woɗɗe yumma te billahi hanki mi ɗanaki mi wal jooɗo biba andi ko jimmi ya andu min mi salaki hokkudema gondumi komi yiɗa haalis no ɓilo hakkudam e mon kono wona salabi a tefora men sono nanani wallahi somi rewimo ɗo hen allo jeeram ɓe ñoo ça va aɗa selli mawɗum ni jam tan an ko porto gonɗon
ok joni conteneur o joni o jippo ok ala probléme eyyi joni no jiiruɗa situation il faut mi ara walla jarani ok pourtant hanki mi haalninomo de mbimami ya noddanam haawa après kanko mo wawi réglo ɗum mais toute façon ala probléme de ala comme joni komi joguiɗo koɗo ni après so koɗo yeehi tan mami ar solleje bi après kaɓe gérde affaire o wonnani mi ɓooyani ok mbeñuga merci noddano non ko liggeyamo kon conteneur o jippiɗe puɗɗade ouais wata ala hen probléme goto non mataw cohluno ham toon tan parce que voilà heewi mi waɗat ɗum géré ɓe jeeli accord am d'accord an kam noon salamata mi du andu degere an kam bondema an salamata an hin woni tan an yiiɗa ko dañdumi ko joom ɓiɗɗo an yiiɗa ɗum ko dañum ko joom ɓiɗɗo koko ɓettuma an salamata an haɗa boni de an heɗe ɓerde joguiɗa an walla an ka ala ko ɓiɗɗo mettuma an mammayi ay ko cohlum tawi kam wawi luɓde luɓa kam min komi joɓat ɗam sa wawa kam luɓde kalana kam biba arani sekadi awon wona garɗa ko luɓanimi min jeeyi kalisam mi luɓanimo ko jigata man joni ko force te an biba ani joom subaka Allah mo pinɗon fof oɗon kala haala wasgolam dañɓiɗi ɓiɗɗo wona min rokkata hoorem ko Allah rokkatami ete min komi jettuɗo Allah ni nde mi jiɓidinani e joom par ce que ayi situation mo guurata o sa leeli mo jamma ɗanta joom wona couche wona mew hayso ɓiye famgi o wawa nawde ɗum opta sa haali ɗum haala ko welma sa haali ɗum haala ko welma an heure fof mo dawɗa aɗa juula aɗa ñaago ɓiɗɗo ɗum sa haali ɗum haala ko welma nda heure fof mo dawɗa ma juula aɗa ñaago ɓiɗɗo an bonna an aɗa jooɗi mbiɗa a sohla dañde ɓiɗɗo ɗum ko mbatta ko sambala mina wawa jooɗo dow hoore men mi jogui gawam gorko 37 mi wiya Yuri Sall won port so yiiɗi Adama Haw Yuri Sall goɗɗo wiyete Adama Haw goɗɗo wiyete Kara sa yiiɗi wawa waddu ɗon ɗum sa non ala probléme après mami ƴeewa ɗum nde ndema jokkodirde mabɓe inchallah d'accord min weltima min kay min ɓuuri weltade walla wonko heddi tawi wonko heddi tan e welam ɓeyɗa ɗo hay battala ko heddi ɗo déjà ko jimami ko tan mi weltima jam fa ɓeyɗo yontere quoi hay juna parani bal he min ɓiɗi football jiraɓe ɗo min football tan jeewi so woni galle ande waddane aɗa ɗefino wonde pour wadden oui mais haydara wawa hen noon samoren tan ala aɗa wawi kay min ɗo joni hay mi yiyani balo woni an so wimama noon hedma hayso wawama wawadde so wimama mbeɗa hewdoje a waɗan kam impressionné quoi way aussi ok mi faami jeu nde way ko min gonɗa e hollude aɗa wawi quoi waɗi garaw lu vandam lu c'est normal aussi aɓe wadde barde ko baddo barde déjà wala noon watte ko baddo barde déjà so yiɗi keɗen bon jour ha beltoɗa ɗo kay ɗo joni moom moƴƴi waɗatma zongale ari wanne zongale ba wa ni be waɗni ñaw ay ni bébé oui wallahi hakkillam ko on ɗo ko woɗɗuno par ce que tellement mbiɗa heppi sehlamaɓe garanami mi hurtoyo gawri rufe awluɓe wambaɓe ñeñɓe fof ngara quoi ke fine tawe ɓe mbiya kaari ko bombiri aɗan ɗum ene weeli ha ma fayima ko welto famille am aussi pareil ɗum tan woni hakkillam e oɗo instant ene uddi ham t'inquiète ay jiɗɗa ko inchallah ma an waɗan men minema min desnir te min dañju ɓiɓɓa heew tak inchallah
te so ngari Allah waɗema barki eɓa nafma eɓa nafen wona ɗum tan jiɗɗa Allah ko waɗat ɗum ɗum waɗe ɓerɗi ɗum Allah ko ƴeewi debbo ɓurɗo laaɓde ɓerde e aduna o ƴeewi gorko ɓurɗo laaɓde ɓerde e aduna o wadde ɗumen pour o waɗon dañde produit sukaaɓe laaɓtuɓe sukaaɓe moƴƴuɓe so ngari mbel ma jeehe feenoɓe aduna o mi sigi ɗum ma wele si ma welam ke inchallah ɗum koko waɗat kono Rula Haydara t'inquiète pas jen umminam an wallam ko metto kon fawanimo ɗum ka mbaɗɗa minupé ɗum tak joɗɗa ɗo en hay jibi nde wawa aɗani ko kalantumam joni mbimami mbiɗa holluma mbiɗa min ko mbaɗɗo ménopause min de min samorma sabu min kam de mbanmi de ménopause somi lenima mami ɗano e tranquillité kono an aɗan ɗo hay sa lelima jemma wawa ɗanade an omo jibinanta jarani jibinanta kon damortoɗa ko jarani damorade an gonɗani ko ñakkude fayda ala fulla ala fayda accanam ka nenam accanam an komi memima de yayoy hey salamat ban min ɗum hande ñaw mi lappi ɗum no junggam memani ɗum memi kam sa wawi gara wawi jinne capantati capantati jin la ilaha illallah ha wallahi ka sagat e jadi min mi wirtim toon min mi wirtim toon min wirtim ko mbiyata kam sagal mi wirtim den on geɗe basi a wirtim cagatagal mi wirtim cagatagal ha la ilaha illallah mi wirtim toon kon day woni ngaari mawdi ngaari mawdi kay wadde kam adde kam bolda kam o kal haldi basi toon kay ha ilaha amini kal haldi benni kal haldi ko rewe kal haldi rewe kal haldi kay ko ngaari bundi mawdi ndi din fof en paasi toon a ɓenni noon benni toon la ilaha illallah min kay wadde ma dafa pon wiide wadde ka malayka non mi wala malayka bon wawi minen jottono de minen an malayka jottoto jotto malayka an ɗum ɗon gandal rek waɗat ɗum gandal tan kay gandal mawgal wallahi waɗat ɗum ko wallahi baba kalku baba jottore malaykaji safuma de jottore malaykaji on safuma yetto Allah yettami noon yettami kadi yetta sabab baddo sababo baddo sababo baddo gandiral ngal cikko tahi gandidir cikko wallahi wallahi problème ɗe ban wuro ngo ko booli ɗe ban wuro ngo no woni de hamaye merci beaucoup mais ça va non seni rando yonte ayide miɗem ɗo tan yeewe kade ma on yiima ay mbiɗa yeewa ay mbami yeewede ko reeji ma woni min de min yiyama gonduno ɗo yede kono o sellani wallahi o wasno sellude min jogui noon moyen aji foof noon pour safrude ɗum kono ko wonno ko cancer o wonde refi cancer kañum kam so accani tan merci merci
ndeysaan massa ko noon woni aduna ndeysaan yalla yo mum yaafo amin amin ko noon woni aduna eyyi ɗum Allah hoddirno e gurdam makka sen jaɓi ɗum tan ken juuɗe to fayi to yo ɓuran to ummi ɗo ete en ɓooye sakkanade me duunade ndeysaan ndeysaan gonɗa ko sehlam bom tan gane darda darida ɗo ko awre ko wuti safara ma kam weɓani weno weɓani safara ma kam weɓani min keɓa ɗannuma wallahi ma ɗannuma ma ɗannuma ka sagat ko wayni rabuje diɗo he kal baɗo girgiri joɗo ha ɓoɗa wona wadde wona wulde din fof min yawi hen din fof min yawi hen wona wadde jaddi jaddi e fof kanko noon ko wonno ko mouche o wonno ko waɗ gara o ay kono joni ma sellu kam ma sellu kay inchallah wi alhamdulillahi rabbil alamin rek alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin ma ngoro jog ma fo ma moƴƴu kay ma ngoro jog ma fo moƴƴu donc wa sohlamo resa nayyi walla joyi bom hay joyni daga noon bab arani inchallah rabbi aba accinan haydara a tinani ala ko moƴƴat toon haydara moƴƴani jaaɗi tan waɗni